woni bane gorko. Minen min njaawani heftinde mo, yehi haa ɓe mbi ko bane gorko. Min kaalanmano debbo mo dardi o, on ko kiitaaɗo. Ah, kiitaaɗo. Ɗum wuro ngo fof ɗum haalata. Jooni mbimi haɗa min mbaɗa ha biyeteɗo Mberlo. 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 Wi ko e on de o dardi. Mberlo ko kiitaaɗo, Hammude dardo e Mberlo. Mberlo ko kiitaaɗo. Wuro e ladde fof ko ɗum haalata. To ɗiɗo njooɗi fof ko ɗum ɗon. Inchallah, inchallah tan. Nan gasa ko sehil am poɗɗo ko yalti janngo. La, bisimilla mon. Bisimilla mon, on kiirani. Ya konngol, inchallah. Kiire mon, on tawani ɗo jinnaɓe. Ayi, wallahi. So on tawino ɓe ɗo kam, mami hollodir on. Eyi, so mbirre mi calmini. Inchallah. Bisimilla, jooɗe, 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 ha ɓooya. On ɗaccata tan ha sehil amen o para, on para ni hirani. O wawa nawde. Wallahi, min jeeyi, min jaafi mo. Ah. Wala, on para ni hirani, oɗon.